noon musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaaɓe e mawɓe mo kala ɗo woni yo jam e kiise Allah gone men daawal ɗimmal jokkol ko jeebɗon e heccanki fay hanki tawi kalanɗen koye toɓɓe bannoɗe to rewo kalɗen nokkuji ɗiɗi kono wona ɗiɗi tan dokkuɗen yeru kono ko jiɗɗen haalde so tawi wonko kalɗen hen ko wona noon yo bandiraɓe jaaf saabi ɗum ko kaba way noon e jetti miñi men goko mo Poolel Diawɓe hono Samba Gawla Seck mo ganduɗa ko kañum yawno toon nelden habar o en jetti Mariame Gueye balluɗo en ha keɓɗen wonde ko musidɗo men Mamoudou Heyba fiila to Sange Lobali Oumar Gorbal Sy kadi mo waali kanko wallen kanko Mariame Gueye en jettiɓe kamɓe kala ko wiide bandiraɓe tan en keeɓi bandiraɓe hewɓe haalɓe hen ko ɓooyani ko gorko mo dumguel dadde woni Alhaji Abdoul Alhaji Samɓoy Diallo beele mande debbe fittanu makko no feewi ko haala ko mi haalani jeyaɓe toon e Waali Jantan mi haalani jeyaɓe toon e Sange Lobali kalmi ko wonɓe ɓiɓɓe fulɓe nanɓe haala ka belti hen noɓe poti mi anda toɓe goni mi andida kono paami tan ko kala noddunoɗo mi wiyani foof en mo kala beelema dibbe fittanu muɗum wona tan jeede waali nde kono ko haala hen ko ha tengte jiidigal hakkude leyɗele men Afrique baddaɗe keeri janggo ma e mbad jewte e deftere nde bannoɗen wiyetede hono moɓodiral jaggitago Afrique peccugol keeri woɗeɓe arnoɓe wiiɓe mbaɗen feere ceerden leƴƴi mawɗi mbaɗen keeri hakkude majji saabu won leƴƴi so jaadi gondi addata caɗele Sénégal e Mauritanie ne jeeya hen jiɗɗen wiide ko hol kawɗo hol kawaɗo ko Waali Jantan foof hawi ko waali foof hawa kawɗo o e kawaɗo o kamɓe fof koɓe waalinkoɓe hol kawɗo hol kawaɗo toon to Sange Lobali ko sange kala hawi ko sange kala hawa jinmi wiide ko bandiraɓe gatta haqqillaji mabɓe wona pooɗe nduure poɗɗo fooɗede bonna ko jogono dañede ko kala ɓe ganduɗa ko kañen gonnoɓe keɓani ngol lawol yo gandu kañen keeɓi saabu keɓɗo ko ɓiyiɓe ko baaɗiɓe heɓɓe ɓe noto jagguir heddiɓe ɓe ko waɗɓe ko ɓiɓɓe mumen ko waɗa men jiɗɗen wiide ko kamɓe jiidi lamanteri pewdi anni e moƴƴo Allah hokkaɓe woni o wawa jofde kono ɗum ko en jetti bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa hakkillaji mumen nani hen nde mbiɗen rewa ngo e waago ko maayo wona keerol garten haqqillaji meɗen ewnago ngo so muusi so metti ko yo mawɓe leyɗele men mbattu haqqillaji e ɓesguji mumen ko gonga no mbiɗen ni leyɗele ko intérêt jogui ngala cehilagal kono yoɓe tinno ɓe mbatta haqqillaji e ko haala ko kono ɗum ko yettude ɓe ganduɗa kañen koye men ko waalinkoɓe hono musidɗo men Thiara Niang Idriss eɗen gandi kanko nde sababu men yaade Waali Jantan jaaduɗen koye Abou Sy goko mo gollere baragol bara yellinago taniraɓe kole jobbo e Sadio Diobbo gollere kala salminama jurama homo jaaduɗen Aliou Dia goko mo ciro daga weydu ko lenamaɗe jaɓɓe Sala jugnaɓe jaaɓe jamanaɓe coddugel Sambaba gaɓugo e gollere Sinthiane Dinding e Badel naɓe e Law ko kamɓe jaaduɗen ñalawmaji men toon e Waali Jantan e jetti Idrissa Niang kanko on sababu o tawɗen tan ko joom suudu makko Mariame Gueye kamɓe gonduno wallanno en juɓɓude ndi omo wonde mo ganduɗa kañum woni Daouda Kaba Soumaré wondude mo ganduɗa kañum woni Hamidel Waali e bandiraɓe hewɓe en jettiɓe kamɓe kala nde jaaden toon nde ko teddule foddeji Idi Ade men ko Aissata Guedda Seck joom suudu makko kanko Thiaw guila en jettaki kono wona temedere o kanko nelduno en yen mbaɗ mbarangu guila en cuwa yettade so gorko bismima debbo waɗi mbarangu teddugal nani e galle he Allah jarama ɓe jarama noon en jettiɓe kamɓe kala en jetti omo ganduɗa kañum woni Hamidel Waali Ba ittude oto muɗum o wi caggal ceerno Mouhamadoul Mansour Ba yalla ɓumde ƴeemuɗum oɗo oto ko an kandirmi hen ya hen haajuji ma e hammuji ma an yimɓe ma kala Hamidel Waali a jarama sakkita to banggue bismago Waali ko galle Daouda Kaba Soumaré ko toon ñalla ko toon hiira teddule foddeji ɗi kala mbaɗa mi yettiɓe kamɓe kala
kala walinke mawɗo e suka mi yetti ɗum ummade e ceerno Daouda Tall imam o ha yetti mo ganduɗa ko Boubou Bathily sehil men ceerno Boubou Bathily en jettiɓe kamɓe kala en jurimama ɓe no hannirta ni henna en jetti mo ganduɗa ko kañum woni hono Ousmane Sako Jeako Wali Jantan l'an 2016 mbeɗa ya Fouta ngami ha ngayi min naati e restaurant min jalti amin cooda kono yere o heptinima wonde sowa makko kanko Ousmane Sakho o itti fodde temedere e haalis makko o winda sa yeehi mbaɗon jooɓa e ko mbatta ko no weeli min mi yettinomo ganduɗa ko kañum woni musidɗo men jignaɗo men hono Daouda Demba Dia Daouda Demba yettete ko Daouda Demba jettaɗo Dia en jettimo no feewi no feewi no feewi kanko Dia Daouda en jettimo no feewi no feewi no feewi to ka mum Daouda Kaba Soumare Dia Daouda Hammadi mbiyannomi en jetti mo ganduɗa kañum woni Dia Daouda Hammadi mo ganduɗa kañum hoore mum holli weltare mum e ko waɗa ko bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe garten koto banggue toɓɓe haaloɓe pulaar mbi so wuri waɗama carte beddama tinde ma weeli sa hawi bande en muub ha laaɓa welta kono woto fi kelle e haqqillaji sa fi kelle e haqqillaji janggo carte ne mbawi waglitade mbiɗen haaloɓe pulaar mbi sa waddama wuri a hawi muuba ha laaɓa mofto welto kono woto fi heddiɓe kelle e haqqillaji carte koko mbaglitto mbe sikki en poti famde laamu so neɗɗo ari hen no foti wadde weamnande bandiraɓe ɓe ganduɗa ko kañen ballumaɓe caggal ɗum noon mi meeɗi wiide Daouda Moussa Dia mbimomi kanko Daouda Moussa mbimi wattu hakkille ma e jaydiyankoɓeɓe wattu hakkille ma e ñañɓe ɓe wattu hakkille ma e ñagotoɓeɓe kono saabi Allah mboɗo ñaagui wattu haqqille ma e ɓiɓe bamma en ɓe a ɓurani yumma a ɓurani baba a ɓurani dohol a ɓurani kosam ko cohluɗa ko eɓe cohluno ɓe goppi sababude maɗa ɗum ko teddugal neɗɗo no woppira sababude maɗa ha gayna rutto o wasa walludema walla wona e bonnidde kono ɓeɗo ɓe ganduɗa ndewema goppi ko jinno ko sababude ma mballuma dusma sa yimama ɓe jiime sa askinama ɓe gaskine sa hokkiɓe dokka watte mabɓe haqqille teddinaɓe ɓeɗo bandaɓe fiilaɓe yo mbatto haqqille e woɓɓe ɓe gona ɓen yoɓe mbatte ñagotoɓe yoɓe mbatte awluɓe e wambaɓe ko hen tawa koye leñol men tawa kono mbatton haqqillaji moon e ɓiɓe yummiraɓe moon e ɓiɓɓe babiraɓe moon woppuɓe ko jinno ko ndewi caggal moon cali foɗodirde e moon balli on son jimama jiime son gastinama gaskine mbaɗi hen jawdi mumen e dole mon kala ha laami ɗon mbatte mabɓe haqqillaji en keeɓi toɓɓe bannoɗe to leydi Mauritanie 5e jawtude ɗe no wano ni ene waylito e hikka ni wonano sago meɗen kono ɗum foti e wade noon bandiraɓe sela musidɓe tedduɓe ko jarnade bandiraɓe ko haala ko seeɗa kaalaɗo o so tawi wonko ɓurten ɓe jaafo ganden noon laamu ne heewi boulet baglet nde tawno ene jogui 6 uji so neɗɗo joɗima e 6 o yiilima tan sa naki hakkille ma yiiloto payita bande en payita wallunoɓe ma jejjita dusnoɓe ma waɗannoɓe jawdi tawa a tawaka haɓetanoɓe caggal ma ina dugdane ƴettodira tawa tawaka yahannoɓe sernaɓe ne ñaganama Allah yahannoɓe e wileɓe ene mbaɗane e ramli ene ñaago beele ma waw laamade kala mbaɗa hen janggo laamuɗa jejjita ɗumen yo Allah dandu en hen enen kadi bandiraɓe ndenoɗen ngabbinde neɗɗo ha ngabba duttoɗen eɗen bippa ɗum yo yan alay saago ballen neɗɗo o so neɗɗo wallama ha o ngabbi mi arta e ngabbuɗo o ngabbuɗa koye balaɓe fasɓe ma ngabbuɗa koye balaɓe bandiraɓe e sehilaɓe ɓe nawma ha towɗa keɓɗa ɓesnoje hay soɓe jiyata eɓe jogui jorto a heeɓi ɓesnoje so tawi a heeɓi ɓesnoje a waɗi e reedu ma ko poɗɗa wadde ko hay sa hokkaniɓe hoto fiɓe galude enen e bandiraɓe tongtoɓe yimɓeɓe hoto tongten neɗɗo ha yaaha o ngabba nimsa jolan en duttoɗen eɗen bippa yo yan ko fewji kala calloɗen o wawa wonde ganden laamuji ko baglittoɗi Elhadji Bamal wi laamu rewi ɗo hefti ɗo kono waylani gonal min e duniya jiɗɗen wiide ko waɗa saa so goto men laamima woɗɓe ndewa caggal muɗum punta ɗum komta ɗum ha yejjita wallunoɓe ɗum yejjita darnenoɓe ɗum watta yaade tawa ɓettinani natta fewjide e mabɓe natta haaldude e mabɓe ɗon ko uure alay saago safe enen e koye men ne ganden dañde wona weeɓani enen gemmuɓe neɗɗo ha woni ɓe weeɓani mbeɗa heewi wiide
wonɗo yimɓe ndendi gembi neɗɗo yo won mawɗo fedde donki dañji wonɗo yimɓe ndendi mbaɗi jawde doole mumen gembi neɗɗo yo won joom wuro donki dañji so Allah walli en gembi neɗɗo laawol gotol woni maire o addima wuro enen e jaggen hen ha tiiɗa ganden en dañi wune o hiitoraki en kiitoraki mo en kiitortako mo sababude o woni o hiitoraki en saabu en ballimo ha o woni ɗum noon mone men kala ne jogui hen gueɗal hoto garden hay goto teppiten ɗum hoto nimsa jolan men hen kala ko wawi wonde ɗo ndewnoɗen kalduɗen ha mbaɗɗen ɗo deften ɗon kaalen so tawi wonko metti en kalden e nder cuuɗi pelodiren gaybodiren san jalti ndeƴen hakkude meɗen wasa wadde caɗele wasa wadde ayiba so waɗi ayiba wonko bonnata salminde bandiraɓe juradeɓe yettudeɓe e ngal ɗo daawal bandiraɓe hewɓe nodduɓe haalɓe ɓe en mbawa limtidde so Allah lamɗo jaaɓi ma en gartu hen ko ɓuuri temedde jeetato neɗɗo e nder kaɗo haala ɓe kaali hen no mbiɗen nane ni noon garten tan ko e wiide laamuji men yo mballu en no gurduɗen laamuji men yo mballu en no gurduɗen enenne kadi ballen laamuji men kala ko laamuji cali haalda woni kuugal lelna mbasen taaɓade jaren seese ndewen ɗo poɗɗen reɗo ɗo ha wawa iwde wadde so tawi en gaari e daawal nde ɗo yewtere wonde ko maire uji toon to banggue leydi Mauritanie noddi maire ga e leydi Sénégal ɓe kalde koye mabɓe jiɗɗen ko yo mawɓe leyɗele ɗe tin kamɓene ɓe balla en kala ko waɗa hen ko ɗeɓe muuse ɓen ƴeeɓen holno ɗum waylotto bandiraɓe mi wawa haalde ngal daawal hami gayna mi yettani le directeur général de la douane sénégalaise woni Samba Aminata Diallo Samba Aminata mbiyamo Oumar Diallo nde waɗa commandant zone nord o ardi région mo Louga o ardi région mo Saint-Louis région mo Matam o wi Abou Diop mimi nam o wi mboɗon ya sallah lamɗo jaaɓi mboɗiɗi ustude caɗele toon e diwan meɗen ko adi foof kanko Diallo Oumar kanko iɗi wiide ɓe ganduɗa ko douaniéɓe caggal jamma on ngala hakke nadde e galleji yimɓe ɓe ñaaguimi on koto naati e galleji yimɓe he jamma hoto owline sukaɓe ɓe hoto owline mawɓe ɓe fodde nde ɓe poti wadde ɓe mbat ɓe ndeno koɓe poti renade ko ɓe ndewa e lawol ɓe kalde moon onon e mbason hannude lamɗam Oumar Diallo wi ummade ɓogge ha yetti o kay hayɗi ha yetti o waɗi demet o waɗi haya law o rutti kadi o waɗi gurel Oumar Ly hande wonti wuro o waɗi ɗon kadi poste kanko Diallo Oumar o yinno ko haade makko ummade diwan Dande Maayo kala gure mawɗe ɗe poste waɗe ɗon tawa sa welama sa soodi tan a yahat joɓa ko poɗɗa yoɓde ko nawa galle ma taw ala caɗele ene usta ha joni caɗele so neɗɗo laamima bandumen yo laamo no foti laamorade janggo cimtol nanɗon nde wonno aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti en jettimo kanko Diallo Oumar en jimo yo jokku golle waɗande bandumen bonnanta ɗum haybatte nde ummi toon nde o warda ga o waɗa inspecteur général de l' état caggal muɗum hande waɗama directeur général de douane no mbiyeten ni so goto men laamima hayso jinganani en hoto jinggu en so jinganani en hoto jinggu en so jinganani en hoto jinggu en woɗɓe ɓe kulɓinto en sa laamima tan mbima aha ko banden ɓe renoɓe gabboɗen dow donka wallude banden walluɓema ha piloɗaɓe jejjittaɓe ɗurnoɗaɓe joɗɗa e siis yiilo haqqille ma yiilo goppa banden cohla janggo noon ka heɓtude Allah jarama en calmini ɗo noon dendagal yeeɓiyankoɓe dendagal heeɗiyankoɓe so jeyɗo o ñaawi en goppata en jokkat jamma ñalawma subaka kikiɗe yo Allah waɗanen jaam waɗa cellal waɗa kisal waɗa ɓamtare duuminde